jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw pindi tv en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe mbaɗo ko wela ɗo wela nde wela eno welira e subaka hande o kadi gam yettinan ɗon ko sifa e kele kadan e jeyndiji leydi sénégal joni joni paɗen koye jeyndeji ɗi alarba 5 lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kele gadane yoga e jeyndeyeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jeynde walf quotidien kam simen e jeyndeyankoɓe ɓe jeynde walf quotidien ɓe garti koko yewti e alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni déclaration mo patrimoine toon to OFNAC ɓe mbi ko ene woni tan de gueɗe ɗe hajunde ene manki rewde lawol hono no wiiri kam simen jeyndeyankoɓe ene ngakki ko wiyete ko alhaali e transparence ko ɗum waɗi kam simen jeyndeyankoɓe ɓe garti e on ɗon fannu ɓe mbi ko OFNAC waɗi menacé wonde kay wadde contre servir ko yewti on ɗon fannu ɗum kala ine tawi e jeyne nde kono noon kam simen jeyndeyankoɓe garti ɗen ɗon caɗele koɗe teskade ko yewti alhaali ganduɗa kay kañum woni cargol leɗɗe taw safara ɗo ete nder leydi ndiyete ɓe mbi tan de ko caggal kay nde ɓe jogana copareji kewɗe ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha joni ɓe jogui caɗele ɓe ganduɗa kañum woni pharmacie nationale d'approvisionnement des médicaments ɓen kay kolliti so renaki kay faya koye rupture woni tan ngakkugol ɗen ɗon leɗɗe safara ɗo ete nder leydi sénégal ɗum woni ko waɗi gardinde natal muɗum jeynde wiyetende jeynde walf quotidien jeynde quotidien o quotidien kañum arti ko waɗi caɗele teskade ɓe mbitande ko sénégal oɗo saaha kay koko wonti dingaral ɓe ganduɗa kañumen goni arnaqueur en ɓe ganduɗa kañum woni hackeur en ɓe ene woni tan de sénégal joni koko wonti dingaral mabɓe ko ɗum woni koɓe mbaɗi gardinde natal mabɓe ko ɗum jeeyi sababu noon interpol waɗi placé leydi sénégal gotiri e leyɗele 4 e dunde afrique ɗe ganduɗa kay kañumen kay goni ko ɓuuri tampinede on ɗon fannu hono mbaɗire gardinde natal muɗum ɓe mbi ko omo ganduɗa kañum woni société goto taw ko dillowo ko yewti alhaali pétrole kañum kay woni ko daɗi e nden ɗon mayande muɗum ɓe kolliti noon ko ene tolni e milliard uji 4 piccal 6 ko kañum kay jogorno waɗede arnaqué vide e compte uji mumen ko ɗum woni ko waɗi gardidi natal muɗum kam simen jeyndeyankoɓe kono noon jeyne nde arti e amadou ba maire mo misra o holliti kay wonande nangorande hoorejo leydi ndi ɗum ko nangorande dosɗe leydi sénégal ko ɗum jeeyi sababu o waɗi ƴetti pellital gam tawtoyde omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe gartine kadi ko yewti e alhaali OFNAC ɗum kala ine tawe e jeyne nde ɓe kolliti ɗum ko yewti alhaali déclaration on ɗon patrimoine e jeyne nde arti ko yewti e on ɗon liste woni tan gol ɗon dokkol mo noon OFNAC ma waɗum publié e ñande 10 nduɗo lewru ndu gonɗen holno waɗiri e gardidi e natal muɗum jeyne ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde quotidien le quotidien ƴeewoyen jeyde les échos kam simen jeyndeyankoɓe ɓe garti koye ɓe ganduɗa kañumen goni arnaqueur en ɓe wi ko hackeur en ɓe kay kañumen kay jogorno wadde attaqué on ɗon nden gollorte wotere taw ko dillode e ndelam kuɓɓam woni tan société pétrolier goto tawteɗo ete nder leydi ndi ɓe mbi ko ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni dilloɓe ko yewti alhaali e cybercriminel en kañumen kay goni ko jinno wujude toon koppareje won tan noon ɓe ndewno ɗum e ɓoggi karale kese ɗi ko ina abbo e 4 woni milliard uji 4 piccal 7 taw koppareje meɗen franc CFA ko ɗum kay woni ko ɗemno toon waɗede vide hono waɗiri e gardide natal muɗum ko ɗum jeeyi sababu noon kam musidɓe jeyndeyankoɓe ɓe mbi ko alerte kay ummarade ɓe ganduɗa kañum goni interpol hono waɗiri e gardidi natal muɗum jeyne arti on ɗon rencontre mo ganduɗa kay Aba Mbaye o waddi ɗum e omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo suuɓi wonde te kay wadde engagé wonde tan kay takkade takko hoorejo leydi ndi kanko mo ganduɗa kañum woni Aba Mbaye jeyde las quotidien kañum arti ko yewti alhaali ɗin ɗon somgoji diwaniyankoje ɗo ɓe mbi ha joni de mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye suwa taw haala holon ñalawma ɗin ɗon somgoji e jogori wadde ɗum jeeyi sababu kam musidɓe jeyndeyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko hoorejo leydi ndi beele ala teppugol mo ko on ɗon fannu holno waɗiri e gardidi natal muɗum kono ɗum ko jeyne nde arti e déclaration de patrimoine ɗen ɗon konngudi ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum gon OFNAC suuti ɗum e ko yewti on ɗon fannu ɗum kala ine tawe e jeyne ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede e jeyde las quotidien jeyde l'observateur kañum arti koye on ɗon entretien exclusif mo ganduɗa kay ɓe mbaddi ɗum e jagoɗo kalfinaɗo fonction publique mo ganduɗa kañum woni Mamadou Lamine Dianté mo ganduɗa kay nena fammina e ɗin ɗon konngudi ɗe o haalno e wiide makko noon
garti e on don explication demande d'explication mo ganda kay o wino wonande kay din don agence uji taw ko liggotonobe ton to jagorgal kal finangal ko yuwiti e ganda kay kany woni fonction publique en woni non on demande d'explication mo wino kanko jagordo harti ngam fammitinde yimbe be te den don fandar ende o jogino hende dum kala ina tawi e jande ganda kay kany woni jande wietende jande l'observateur woni tan e jande groupe futur média de jande vox populi kam musimen jande ko be ngati ko yuti al hali cadele cuudi dumbirdu e tender leydi Sénégal be ko liton ngam beydade yubitinde gonka ben be ganda kany ngoni e dumbabe din don cuudi dumbirdi lamu leydi Sénégal ina anni darnude din don cuudi dumbirdi didi kesi taw non dum won o wonata ko ton to Malikunda to ete e ton to ganda kay kany woni ton to Lugo to ete be ko liton ko ina abbo e uju milliarduji nogas e joyi e milliard to ko preñ meden français fa ko dum kay woni ko lamu leydi Sénégal anni yaltinde ngam mahde hono din don cuudi dumbirdi ganda kay jogo hatan nawde ko ina abbo e nogas e joyi ujunere taw ko dumbatebe din don cuudi dumbirdi hono no wadiri e gardinti e natal mudum kam musimen ajandi en ko be ganda kay kam ngoni e jandi wietende e jandi vox populi kon non be garti ko yuti ala hali ofnak dum kala ina tawe e jaynede jewoyen jande point acti kam musimen jandi en ko be garti ko yuti ala hali on don série de limogeage mo ganda kay teskama a batti Ousmane Sonko ha tingti non e jaabe elande Pastef ko dum je sababu ko musimen jandi en ko be garti e ben don mo ganda kay kany ngoni no dirtobe les amazones de Sonko be mbi ko bele ben don kebani sursi en wontande be garti non bietede Sophie Zinga mo ganda kay ko biddo e gonno do ete jagordo kalfinanodo nyaawoji mo ganda kany woni Yassine Fall ko non kadi be garti e Ndey Fatou Fall burrandirede o mo ganda kany woni Fala Fleur kam e o mo ganda kany woni kin bis kam musimen e janiyankobe be garti ko yuti ala hali den don gollorde de be garti hani din don debe din don PCA dum je sababu non kam musimen janiyankobe be garti ko yuti ala hali on don bel e wiide bel be kebani sourci ngam be mbaawo dejude mbaawo gollade ko don be non ko battibe o mo ganda kay kany woni Ousmane Sonko hono wadiri gardindi natal mudum yo yen jayndi gendirinde Le Soleil kam musimen janiyankobe be garti ko direction générale des finances et de la dette be mbitande ko nouvelle be garti non e on don nouvelle tour de contrôle hono mbedire gardindi natal mabbe gartonde non cadel teskade dum kala hono lamungu wadata ha wawa jogitade dum ganda kay kany woni souveraineté ko wondude e finance publique dum kala ni tawe e jande ko non kam musimen janiyankobe be garti so tawi kay wala ma maggal ha weti nyalawma dewdo henobe ko liti kay lamar ko go Dakar wuratan ko ngurdam yaadu doño en wontan be ko liti e wurongo kay en wayno ko teskida teska hen kay ko jewgol mudum gollade kala jarta no hanirta niyete dum kala ina tawe e jayni gendinde Le Soleil bandirabe musibbe tedube hetibe hedibe darba yaw Pindi TV ngasi hala bi cer ko dum won ko min kemno rubino dade ko sifa e kele gaden yoka e jayndi ci leydi Sénégal adime den rubino jayndiji wonata ko jango so ko weli ken do nden min bon jokke doftade kamere wi dar programme uji Pindi TV ala jarama